Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe yaw Pidi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inne ko noon manama e jettoɗe seren ɓe min jejjetaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗo mboro sawa holude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbanima debbo pullo debbo mo dara halayɓe mi salmitimama mi wi allahumma amin e duwuji ɗin duwiɗa ɗi yo Allah waɗ ɗum gam barke lewru korka Allah teddum ɗum sikala Aissata ko salminde bandiraɓe men foof yeeɓoɓe en jamma e ñalawma subaka kikiɗi wideɓe kadi bisimilla mabɓe caggal muɗum mbiyenɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne wayno ko kabaru goto ɓuuri tengtude kabaru janɗo toon to leydi Tchad ɗum ko guila hanki jeyandeji leydi Sénégal kañum menne pini dawi hen moni kala noon ne adda yiyande mum ma en pam ɗum e nder jeyandeji ɗi e joni joni so Allah jaaɓi. Non tigui jayde Le Soleil uddisidama jayde guendire nde wi que le maréchal Idrissa Déby itnu hawri e ladial ɗum ɗon noon ɓe mbide ko dunde Sahel walla mbiyen diwan Sahel oɗo saaha hande inana motti fofande muɗum holko jeeyon sababu noon ɓe mbide ko kanko Idrissa Déby itnu won junggo makko mawgo wanno to banggue ndenka on ɗon diwan ɓe mbi noon ko dendagal ɓesgu Afrique kala ruttimo teddugal kono kadi maw leydi Macky Sall ruttimo ngal teddugal caggal nde sankare nde yani ɓe mbi ko ɓiyi ko biteɗo Mahamad Idrissa Déby kañum de o saha hande suba yo ardo on ɗon conseil militaire de transition tawi ko lebbi sappo e jeetati ɓe kolliti wonde noon oɗo saha hande ko cadde ina wonde sunare mawde sunare nde balɗe sappo e nayyi li quotidien nden ɗon jayde arti e wargo mo ganduɗa ko hoorejo leydi Tchad Idrissa Déby etnuɓe mbaɗi ko namdal beele wona jobtigu ɓesgu ɗin ko guuɗi jajine tawe e hello ɗiɗi e nden jayde e li quotidien Dakar Times Squad nden ɗon arti e nden ɗon mayde Idrissa Déby itnu hoorejo leydi Tchad ɓe mbi tan de ina wayno ko Déby ɓe kolliti wonde de kanko Idrissa Déby o fella ko kural e becce kono kadi e kural e hoore ɓe pammina holno mayde nde sifori e toon to yano gam habtoyade ɓen ɗon robelen ɓe ganduɗa ko wonɓe toon tigui ene daara ko wiyete indépendance walla ni ene caali on ɗon 6e mandat makko mbo subtono ko ɓoyani ɗin ko guuɗi jajine tawe e nden nde jayde Dakar Times kono kadi ɓe kolliti hay lomto makko wonon ɓiyi ko lomtiɗo hande on ɗon conseil militaire o de gurdam muɗum ina hulana woto rewde ɗo rewi ɗo jayde Vox Populi nden ne arti e on ɗon fannu ɓe mbi ko Idrissa Déby itnu ene wayno de ko gorko mo ganduɗa kay ina adduno deyre mantinide toon to Sahel kanko de wara noɓe mbiri ɗum ɗo noon ko caggal duuɓi capanɗe tati ko woni e pouvoir ɗum ɗon kadi hawri koye janggo e muɗum tan omo subta e gardego leydi ndi ko tolni e mandaji jeegom manam duuɓi joyi goɗɗi nden de o hawri e ladial walla mbiyen o wara ɓe kolliti wonde noon ko ɓiyi ko de oɗo saaha hande kañum wambi on ɗon conseil militaire jogorɗo ha joni wambude leydi ndi ko tolni e lebbi sappo e jeetati paaɗi jayde quotidien Le Quotidien nden ɗo ne wi ko président Baraɗo o tawi de lomtima ko ɓiyi ko ɓe kolliti wonde noon ko cadde oɗo saaha hande ha hande ko Déby yeehi kono kadi Déby arti kanko Mahamad Idrissa Déby noon ɓe kolliti de maw ɗow gunɗon goomu ha joni tawi ko transition ko tolni e lebbi sappo e jeetati kono de oɗo mo ganduɗa kay ko fanniyanke to banggue leydi Tchad biteɗo Yero Dia yonnani hay seeɗa ko yewti ko e gonɗon lomto saabu so wiide makko nde wayno gueɗe ɗe mbayi kono laamu dononi ɗin ko ngol makko jajine tawe hello tati ha joyi e nde jayde quotidien Le Quotidien Walf Quotidien ko dawri nden ɗon ni wi ko Idrissa Déby etnu Baraɗo o ɓe mbi tan de ko mayde nde ganduɗa hande ina heewi namde holko jeeyi sababu o ɓe kolliti wonde ko gueɗe ɗe kala ina moni kala ɗo tolni tan ko ɗon ha joni lottirta yidde wiide ɓe kolliti ko arme o ko wi ko won hen ɓe gonɗinani beele ko Baraɗo walla ni beele ko robel warimo walla ko ɓene koye munen mbarimo ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ha joni kayno addi ngano no feewi jeeyi sababu noon jaye nde arti eɓe ko mbi hono timide manam tan ha joni ɗen ɗon on ɗon réaction communauté international mo ganduɗa ina ɗeɓi lefde no feewi e yeeso mayde mo ganduɗa ko Idrissa Déby itno Sud Quotidien nden ɗon ni wi ko hoorejo leydi Tchad kawruɗo e ladial toon to front ɓe mbi tan de ko Idrissa Déby itno o waasi mandat muɗum jeego ɓiijo ɗin ko guuɗi jajini jokkiti e hello goo e nde jayde e Sud Quotidien jayde enquête Koloski nden ɗon ne arti e gonɗon walla mbiyen nden ɗon mayde mo ganduɗa ko Idrissa Déby itno ɓe mbi tan de ko dunde Sahel oɗo saaha hande ina signe no feewi sababude omo ganduɗa ko gorko darinoɗo gam artirde jaam e nden ɗon dunde kono kadi gandaɗo e haare muɗum labtude nde waddanno e Boko Haram woni fedde ganduɗa nde ko islamiyankore wonde toon ɓe garti ha joni e darde makko no feewi e ko yewti fanno kono noon ɓe mbi tan de so tawi Sahel dilli hay Sénégal daɗani e ko yewti ko e on ɗon fannu ɗin ko guuɗi jaaji ɗi jokkiti hello jeegom e nde jayde enquête jayde Tribune
kono noon tigi nden ɗon Aissata arti e mayde Idriss Déby Itno kono de ɓe kamɓe ɓe goƴa oɗo saha hanndi ko ɗo e leydi Sénégal ɓe mbi tan de ko ñalawma jeego ɓiijo walla ñalawma jeeɗo ɓiijo ko yewti e lewru korka ndu ɓe mbi tan de hawri koye mayde hulɓinide saabu kay ko yimɓe jeegoma kawre ladial e accident baɗɗo toon to Fatick yimɓe capanɗe nayyo e jeegoma kañumen de mbarmi hen tawi ene hen tampuɓe no fewi oɗo saha ɗin konngudi jaajji sifaji on ɗon accident kala ne tawe hello joyyi e nde jayde e la tribune jayde stade uddata damal hono no kala subaka ɓen ɗon gari ko e Sadio Mané ɓe koliti wonde de o saha hannde jarawo e bituji jeetati toon to championnat mo Angleterre kanko Sadio Mané de omo jogui match jeegom gam safude hono ko ganduɗa ko woni championnat makko ɗeɓɗo o lefde no fewi kono de Sadio Mané suuti hen konngudi hollitti wonde ne andi de nde ɗo hitande ko musde no fewi nde o namda noon e ko yewti Super League o arti hen so wiide de ene wayno kamɓe jour uji ɗi ɓe jiiɗa fettude on ɗon Super League konngudi makko jaajji ne jokkiti e hello jeegom e nde jayde e stade quotidien Aissata ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane oɗo subaka hannde noon tigui Amadou Moussa ha joni keddotoɗen koye roɓɓindu jayde limoɗen kono banggal gongal hane noon jehen kabaruji caggal leydi ko kewi toon to diwan mo Tchad caggal nde ganduɗa gardiɗo leydi moɓe oɗo saaha wasi fittadu muɗum caggal nde résultat ji provisoire yalti ɓoyani haydara e wiyede tan mataw konko jogori jottade e résultat ji ko holliri ko woni temedere foof sa ƴetti ɗum capanɗe jeetati ɗi walla ko ɓaadi capanɗe jeetati ko kanko o ƴefti ɗum ɗum ɗon noon ko fonno date walla mbiyen fonno tottirede ko 15 lewru mai fonno tottirede ko ganduɗa woni résultat définitif o ɗum Amadou Moussa noon hanki o hawre ladial caggal nde ganduɗa ɓe jeehino huccodirde e rebelle aji toon to leydi Tchad ɗum noon o heeɓi kure ko hamni hen noon Amadou Moussa oɗo saaha ko ɓi ko jooɗi kono ha joni a haali nani kañum ne mataw tan hakkille muɗum deejani ha ala toon hay wiyani joom suudu makko e sukaɓe makko oɗo saaha ngala toon nana toon to diwan mo Dubaï Amadou Moussa ko tan ɗo joni duwanade mawɗo leydi meɗen e Afrique foof oɗo saaha e ñakkere ganduɗa yiyete min keeɓi ɗum woni Sankara Idriss Déby surtout ko ɗum basal mawgal Aissata basal ngal ganduɗa ko hoore leydi Tchad eɗen kalanno e alkamisa woni jeenayi lewru nduɗo ndu gonɗen eɗen gandi ko balɗe ɗiɗi heddino walla ni balɗe jeetati oɗon alkamisa balɗe tati heddino e ko yewti sumgoji mabɓe aɗa andi ko gandi wonno ko ñande 11 lewru avril nduɗo ndu gonɗen balɗe jeenayi fawi hen woni ñalawma hanki ko ɓe kabri wonde Idriss Déby hawri e ladial toon to yano huccodirde e robel en ɓe ganduɗa meeɗino tampindemo wona ngol tan woni lawol gotol saabu meeɗi wadde ko wiyete ko ɓe meeɗi hurlude on ɗon paale eɓe mbi eɓe jooɓo fitanu makko kono noon kanko e forde to banggue koninkagu o yalti hen kadi famminde bandiraɓe wona ngol woni lawol gotol ko Idriss Déby ene ƴetta fetel muɗum ene yaada e koninkoɓe manam ene waɗa dirigé ko yewti ko e manam e gueɗe baɗini hen ko laabi limlimtinde saabu hollirde wonde kanko foof e wonde hooreje leydi hatta no arde pouvoir ni o arde ko wonde militaire kono kadi ko ɗum o heddori e on ɗon pouvoir donc noon ko hunde ganduɗa noon en karin hanki e plateau goɗɗo mbiɗen vraiment en teskaki to banggue histoire yiide hoore leydi baraɗo e ko yewti to banggue guerre hono ni ɓaade woɗi ko duuɓi capanɗe tati o waɗi pouvoir normalement omo fonno jogade hoolare e ko yewti ko ha joni e konu makko kanko foof e wonde militaire andude gueɗɗe andude terrain o eko way noon ko ɗum ɗo hulletano hen par ce que hoore leydi kam vraiment yaade ha felloya e fellodirde rebelle aji ha wasa fittano muɗum ɗon noon woni namde kewɗe gaari Aissata haɗam arde ko kalɗa ko woni to banggue lomto makko namde kewɗe goni ko ɓeyene mbiya beele wona ɓiɓɓe makko walla ni wona takkiɓe jooɓi fitanu makko ɓeyne mbiya beele wona goto e armé o yooɓi fitanu makko ɓeyne mbiya beele ko ɓen rebelle en e koye mumen jooɓi fitanu o mo ganduɗa ko Idriss Déby Itno ko wawi wonde fof kam Aissata vraiment ko ɗum défaite mawɗo wonandema kanko Idriss Déby Itno mo ganduɗa inana subta joni joni 6e muɗum mandat so wayini henna ko ɗum basal mawgal wonande leydi Tchad kono kadi ko ɗum basal mawgal wonande konu leydi ndi so tawi gonɗi ko ɓen rebelle en mbarimo kono kadi ko ɗum basal mawgal so tawi gonɗi ko ɓiɓɓe makko ɓe walla ko takki men ɓe mbarima ɗum ɗon en tout cas ko hunde ganduɗa nde histoire nibbo wonande ndiɗo leydi ganduɗa ko leydi Tchad kono kadi ko histoire nibbo wonande Afrique goɗɗum ɗum ko jinnomi arde hen ko kalɗa ko woni kulhuli jogaɗi ɗi to banggue ɓiyi ko biyaɗo lomtima e gardi ko on ɗon transition ɗonne kadi aussi Aissata
o ɗum ɗon sa daari to banggue constitution leydi ndi wona ko foti wonde saabu constitution ene windi so tawi hoore leydi woni ko wiyete ko hono vacances en pouvoir en jogui poɗɗo lomtade ko wayno président assemblée nationale so tawi ɓe ngala ɗum soɓe jogui cukko hoore leydi ko on foti lomtade kono hande so wiyama directement assemblée fusama ko noonne kadi wiyama gouvernement fusama ko ɓii ko fawa ɗon e gardigu conseil militaire kañum ɗowat leydi ndi ko tolni e lebbi sappo e jeetati aysata ne wayno ɓe lundima ko yetti koye constitution leydi ndi noon tigui Amadou Moussa hollide tan ha joni holno constitution yette ñakkina fayida e nder Afrique sahani a namnoto holko saabi leydi ina daña constitution so tawi oɗon constitution walla ɗiɗon charte uji ganda ko hen leydi ndi foti yowitade waɗaka respecté saabu ko wayni hande hollita tan ko ƴettude konnguɗi leydi muɗum ƴetta asa ha luggiɗo ubba ɗum ko ɗum ko wayni holliti so wiyama yete ko président assemblée nationale foti lomtade so oɗon so gardiɗo leydi ummima ɗon ɗum noon ko foti tan ko rewede hay so tawi omo jooɗo e sara on ɓe liggoɗo ha ɓooya seeɗa ɗum ɗon ɓe sikki tan ne wawi wonde so neɗɗo woni kesum e hunde ina wawi ɗoftede walla duusede ha ɓooya ɗum ɗon noon koko ganduɗa ete ɓooyi ƴewtidede e Afrique Amadou Moussa saaha foof yimɓeɓe ina jiiɗa laamade ha jejjita constitution leydi ndi holko lelni a haali ko waɗi fayida Amadou Moussa woni yete beele ko mayde makko ummake ko taarimo saabu hande namde kewde ko ɗon yowiti beele mayde nde ummake ɓe ganduɗa ko kamɓe taarimo saabu yete min kam sinno ko sagam ni président gardiɗo leydi Amadou Moussa yahatay ko wayni saabu rôle makko woni ardade leydi ndi foof rôle makko woni wadde protégé askan makko wadde noon so tawi leydi wonno lelori wiyeede ko ɓe rôle mabɓe woni ɗum ɗo ɓeɗo ko ɓe poti wadde woni ɗum onon ɗum ɗo jeeyi ɗon goto fof yo hoppiɗey ko jeeyi kanko jooɗo o wona e gueɗal makko ko ganduɗa kankone ko ɗum o jeeyi woni jogade leydi makko e rende hoddi ɓe ganda kamɓe goni wonɓe e nder leydi makko Amadou Moussa ɓe sikki tan ngal ɗo banggal kam yete o hawre ladial yo Allah yurmo yaafomo yo Allah yurmo yaafomo kono noon koko ganduɗa ete mataw ina wawno rentede surtout ay sata ko kalaɗo hen joni ko hollirto wonde ko Afrique hande inano waɗi privilégié ɓe ganduɗa ko woni les hommes forts te en ɓenni ɗon Afrique sohlani ko wiyete ko les hommes forts mais constitution ngaji ganduɗa ɗi ko kañumen goni foof kañumen ɓurata forde ɗum woni ko jiiɗen ɗo henna ko saabu e hono no jani Dakar Times tengtini wonde constitution holliri wonde so tawi président en cas heeɓi ko wayni woni vacances on ɗon e pouvoir ko kañum foti lomtade leydi ndi ɗowa on ɗon transition woni par intérim on ɗon kono hande o fof fusama firti ko doole makko natti wodde gouvernement natti wodde assemblée natti wodde donc ɓe payi ɗon ɓiyi ko kono kadi hono fawgo ɗon ɓiyi ko kadi aussi aysata nde waɗi haala saabu hollirama wonde ɓiyi ko mo ganduɗa ko mo jibine tigui ko wadde firti ko lomtiɗo ɗo saaha hande ko ɓiyi ko mo neehi on ɗon wiyete ko Zakaria Déby on ko ambassadeur toon to Abou Dhabi wonto mbiɗa hono yummiraɗo en toon woni Halima Déby kañum e sukaɓeɓe donc ɓen ɗon foof hande o jaadani e pawgol ɗon on ɗon ɓiɗɗo mo neehi e gardigu leydi ndi to banggue transition saabu ɓe mbi ko wona exactement leñol ngol ganduɗa ko leñol Jaguar en woni leñol Idriss Déby etnu andi noon ko question ngaji ɗi ganduɗa ɗi hande ina manam aɗum heddi jabtede saabu ko ɗum saɗede mawde to banggue ɓesgu ngu ko ɗum saɗede mawde to banggue constitution ko ɗum saɗede mawde aussi to banggue hono Afrique e to banggue communauté internationale wadde eɗen mbawi wiide vraiment Afrique sohli ko constitution fort kono wona les hommes forts Aissata noon tigui Amadou Moussa koye ɗin konngudi uddeten roɓɓindu jaydeli meɗen sa ƴeewi so wiyama oɗo jeeya kay leñol ngol ɗo elle ko leñol tagno kanko joƴƴinaɗo ne leydi ndi Amadou Moussa ene moƴɓini ko ɗum woni ko Yero Diawi Tchad wonani e leydi royaume donc wadde no firti ko hunde nana ɗeɓe gonɗuɗi oɗo woni ɗo duuɓi capantati joni kadi hawre ladial ko ɓiyum kadi aussi diriste leydi ndi ko Allah andi ko holden ko ɗum noon kadi aussi ko namdal ne hulɓini mataw ma ummoɗo ma ñalawma ar Afrique waylo ɗum wonno komin gaddano ne roɓɓindu jayndeli moɗon e oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe kadi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banu gorko Amadou Moussa heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat